Pindi TV koyi dañi wone mbiyen Pindi TV. Pindi TV dañi wone mbiyen Pindi TV. Pindi TV dañi wone mbiyen. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe wowɓe yebde ayawo Pindi TV min calmini on woni kala e inde mum e yettode mum an andi ɗo gonɗa e ɗo keɗɗa foof wontoro ɗo tawima ɗon salminima calminaɗe tedduɗe gonɗe e needi caggal yettude Allah noon e julde e guiɗo mum sallallahu alayhi wa sallam mi arti kadi e émission mawɗo o émission baɗɗo fayida o hono comédie show émission mo ganduɗa jadanmi hen ko moggiyankoɓe nde wonno mogo koye culture jeeya mogo wona sara e culture donc mi haalnino on tan kala ɗo moggiyanke woni mami addu ɗum on tampini kam noon namdali Aissatou kaw Ablaye woni to Ablaye Diallo o aranta o comédie show hande noon mi addini on gorko mo bokke jalluɓe mi addimo ɗo e nder Pindi TV e émission mawɗo hono comédie show ka Ablaye no mbaɗɗa Aissa mbaɗɗa e tampere aɗa selli ko jammonema jam tan jetti Allah salmin bandiraɓe e ɗum noon caggal yettude Allah e julde nabi sallllahu taala alayhi wa sallam jetti Allah no fewi jetti kadi sababuji ɗi en juule rasul sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu ha garɗen e aduna o eɗen duwonoɓe toɓe goni toon nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe kamɓe denndangal naɓe julɓe en calmini denndangal windere nde kadi e ɓiɓɓe wiimi e wimami yoɓe mbimi e mbimami kala ɗoɓe mbawi wonde en calminiɓe en juurimaɓe en maniɓe en mantiɓe en ñagonoɓe tan balle juuɗe e battane moƴƴe Allah jarama a jarama oɗon gandi Ablaye Diallo ko mawɓe e nder mogiyonkoɓe Pulaar par ce que Ablaye Diallo waɗi ɗo golle baɗɗe fayida donc mi wonta ɗo mbiɗo waɗa moon présenté ni Ablaye ko waɗi ko par ce que onon oɗon ganden ɗum hokkoye moon kadi omo jeeya kadi e mawɓe hufɓe mogo Pulaar nde wonno hande somin limta responsable uji amen e nder mogo Pulaar omo wadde hen kanko woni koolaɗo gardiɗo jubbude walla trésorier no wiyete Pulaar moftowo ngaalu aɗa andi oɗo kawmo ko cirɗo de kanko woni moftowo ngaalu comédien ji Sénégal foof Pulaar comédien ji Pulaar donc wona neɗɗo seeɗa donc kadi ko machallah mi wawa haalde e makko min kam ko kawam ko sehilam mbiɗa andi mawon mbi Aissa won kam kala mo invité foof wi ko sehilam noon ha tengti noon e oɗo par ce que bandiragal ngal minen jeyda to bokke walla gaykada kara woni toon foof minen jeyɗa toon komin yirlaɓe kadi pire donc kaw hande en garate émission par ce que min wima émission ko émission Pulaar an hol ane puɗɗiɗa wadde Pulaar kadi kalna bandiraɓe haadema nadde théâtre o hol gonɗo Ablaye Diallo eyyi Aissa Allah jarama oɗo Ablaye Diallo ko ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo e cuuɗi men to wiyete bokke jalluɓe jibinaɗo ɗon tigui rigui kadi ɗo wuuro no wiye bokke jegues dongoɓe wuuro Thile ko ɗon tigui jibinami ɗum noon kadi ko ɗon tigui mawnumi ɗon kadi piñmi eyyi joni holnden hitande nadɗa e mogo Pulaar nanmi e mogo Pulaar de tigui rigui tan ha battumi wiyede kam kaari nana ko 94 natumi leydi ndi kono avant ɗum kadi mbeɗa waɗanno théâtre uji dinguiral ni tan ka danninoɗo gartuɗa eyyi 94 gartumi e leydi hen nanima ɗo guila 92 tan garɗa e mogo Pulaar eyyi gartumi hen noon nanmi e mogo Pulaar holmo nannuma e mogo Pulaar eyyi mogo Pulaar de nannimi hen tigui rigui 94 non e 94 gartumi nde nannimi hen woni sababu ko Moustapha Ndaw wallahi Ndaw Kunda Dialalo waali on gorko ceɗɗo nanni hewɓe e nder mogo Pulaar joni on potto tan o wima an aɗa jogui kastin moƴƴo ka baɗowo théâtre walla holno relation yaari ha mbaɗɗa théâtre Pulaar eyyi relation de Aissa namdimi ko gandumi kadi ko jiɗmi haalde tawno de haɗo laaɓa jamdi e hakkudemi Moustapha Ndaw ko Allah waddi min tawdiri ko nokku goto gueƴi waɗi ne wiye galle Bayla Seck ɗo ɗon on sanga Yala Jogo ɗon luwi ko Yala wonno sababu o ha jokkodiri men makko saabu banggue clip Yala ne yino wadde clip ala no himɓe on sanga ménageur makko wiyete ko Adama Dikko Adama andano himɓe no fewi o ronki dañde yimɓe noon garmi ɗon Yala noddimi wimi mbiɗa jogui producteur ne sohli waɗandemi clip mais mi dañani himɓe mbimon hoto woni o yomon nde suudam mbimi jahani mi yiyamo nani mi calmodiri me Tafa o min président mbimi foti yimɓe tohla o yimɓe sappo mbimi aɗa yooɓa o yaha mbeɗa yooɓa mbimi saɗa yooɓa di sen nandiri addu passe mi ƴewanma yimɓe kalani jiɗɗa yimɓe gara o yi janggo to cohlumi mbimi janggo men kawruɗo secteur mi addama yimɓe woti temen euro kimi temen nem bu ndeysan ñanmi wuuro ngo lijjinmi sukaɓe rewɓe worɓe gaddanmomi rewɓe sappo e worɓe nayyi ɗum wino ndeysan joni guila nden tan amour théâtre naatema min pini ala min pini min jeehi min mbaɗoy clip o
min pin banen yela kilibo ha gasi o arti o rutti France o arti aldini deftere dewgal wawnede woni même amayel ko on théâtre adi wadde on dewgal wawnede wani dewgal wawnede an kadi ko on théâtre gadida wadde nde wannimi dewgal wawnede nde o wimi joni o yiɗi woni no waɗɗum ko France mais o dañani élément ji mi ƴewan mum gadimi arde koye Abou Diop oɗo ndeysaan kalami Abou Abou waddi mi suko goto no wiye Ousmane Dia ene jaa jorbowol wonno ko ñetti mbar on kañum ne hawre no foti tutade France ɗen balɗe waddi me suko goto no wiye Aliou Ba Diabo hoore fonde Allah ɓuɓan ɗum 5 ndeysaan min jeehi ha galle Pulaar nden Oumar Barka Balen fof koye on turum goni min jeehi ha galle Pulaar min donki famodirde maɓɓe to banggue hakkude maɓɓe tafa min donki hoolade ɓe goppi hawre pengal Abou Diop Kermassar ina waɗa ñalɗi pinal nden kamɓe ɓe pilantawo lefol voilà pilani ɓe mbaɗi min invité minen naalankoɓe nden min goni koye naalankagal troupe Samba Di e gonnoon min jeehi toon min jetti mbeɗe yeeɓannoɓe jourata ni haɓe paari noddumi mawɗo maɓɓe ne wiye Ablaye si mbimi onon son dokkama deftere windade ha paari est ce que ɗum mbaɗi ɗum tournude taw théâtre ɓe mbiya min mbaɗa ɗum on sanga amayel korko o yimat wallo amanno ama nden hewani wadde théâtre ɓe mbiya ɓe mbawi mbimi ɗum noon dokkodiren aadi so Allah jaaɓi jaabima ɗo e janggol ɓaawo janggo mi ara ɗo mi arda e producteur o ni woni duttitimi kalde me Tafa Ndaw min ƴetti oto min paye Kermassar ndeysan galle Ablaye Sy min dendini min joodema min kalniɓe deftere nde no wiye deftere nde ko woni hen ko on sanga woni hen ko Abou Ly e ceerno So e ceerno Ly e Abou So ɓen goni mawɓe galle ɓe ndeysan a faami joni ɗon tan woni pilɗon lefol dawgal wa kala mam histoire ko kono ka ande kadi sa haali histoire o fof ana watta o a jubbatta ala jubbo hen seeɗa tan yima ko gawɗa ko e ɗo wona goto yo wadda jubbat seeɗa tan haalire fof ala moƴƴi min faami min dañi hen famamuya par ce que min mbaɗino invité korka ko ɗo ndewɗa ɗo ko ɗo no rewi donc ɗum woni premiére cassette mon dewgal wawdere ɗum woni cassette premiére dewgal wawdere on mbaɗaɓe tunde kadi on tan galmi nde ɓe mbimi ko min caggal mi jaaka e fedde mabɓe mi turnta hen yo leer kadi ɗum a tournani hen ala premiére a tourna ko jeaka e fedde mabɓe turnta e cassette ma eyyi joni noon patɗon jamfiɗon pengal Abou Diop mi ha jooɗimi de min wonno ceerno Ly jami ha jooɗimi mbeɗa haalde e Habib Ba kañum woni joom suudam e ceerno Samba ceerno Samba e nde mo jeaka e fedde mabɓe jiiɗa joué hen ɓe mbaɗimi Tafa noddimi ngal mi wi kam joni ƴettanam perso mi ñalawma fof mami rokke 20 000 francs ndeysan e on sanga nden ko métro ndeysan joni ettuɗa perse après jamfiɗon papis heddi min papis jogo lumiére min jogo perse walla papis ƴetta ndeysan papis ndeysan eyyi joni eyyi joni Tafa jogo caméra eyyi joni heɗomi ara joni jamfiɗon pengal Abou Diop ala wona ko troupe on ɗon no wiyeteno pengal Abou Diop wiyete pengal Abou Diop gadduɗon lewru ala fayoro kala mbiya lamdete ha laaɓa ka hettodemi ha lamma way koye diidol ni kalami koye télé fof no keɗo kalamami koko leeri cikkannomi nden tan fanni haalama sikkam cikkannomi nden tan après gartuɗon mbiɗon ɓeeɗo dal cuɓiɗon amayel e tan gartuɗon mbaɗɗon créé noon yaari a namdotomi haalama haalde donc heɗotoɓe kadi gandano leeri bisimilla ma an keɗimi hoto heeño nde min mbaɗi ɗum min kaldini nde e jaltumi bettumi jogade perso Tafa an kadi ne yoɓami emin dawto emin filmoya yeehi ha waɗi dumunna ɓe filmi hankkadi ha woɗɗoy seeɗa heddi ɗo Kumbali resa ɗo Kumbali suuti Kumbali serama waɗa ko waɗi ko Hamidou e Daoud e Binta e korka on cassette est ce que nan ne woodi komo woodi ha joni korka foti won ɗon ko debbo gonɗo ɗum addi inde korka jallude kono korka wiyete ko Amayil wona eyo Habi o Mayram Mbodi ndeysan a faami bon ceerno Ly o ko Ablaye no ko Mamadou Diop Abou So woni Ablaye Sy ayi deftere nde ari ko mon fof no winda inde mum ko foti wonde noon scénario noon scénario wano korko noon wiya korko Diallo kañum woni foti wonde ko debbo gonɗo korko yetti rôle debbo gonɗo Hamidou woni Samba ceerno Samba Daoud woni sugu goto mon ɗo e mabɓe ɗon wiye Daoud nandi wiye Souleymane Diong niɓe juuri heddi noon ɗo Kumbali suuti ɗo Tafa yalti wi ne foti dañde tefoyowo hol tefoyowo Kumbali bon ɓe enquête maɓɓe keɓe juui ɓe dongi dañi élément ji Tafa kam Ablaye Diallo arga e gari wi kam joni ɓe mawɓe wonɓe less Nouakini ya toon joɗɗa comme no sar grand place ni banim debbo Hamidou tawma ɗo
o wima joni ya ar ban debbo jom suudu mawni ko suuti ngaro tefuy dum woni a naati hen ni naatirmi e nder pièce mabbe on don min nen mbimi hol won mawbe wonbe da jodi bidabe be mbimi wonda ko Abou Kebe ko Samba Diallo woni baba labbo ndeysan non baba labbo tiyata ndeysan ko tawda tan ko ebe jodi tawbe be jodi les nuwaki ni tane mabbe calmimi ndeysan asa jombim jam dum kay ko Abou Kebe o kay ko mawda men guynaaki ndeysan yo Allah buban mo sehilam bi action ya chaim afa ma chan bayla wono wiya ko wuti peno yam o wimi ngadde ciogu atay ndeysan mbimi ala pour nduti me tafaru kimi 5000 francs tottudama ngal tout mom o fewni cokki ella o baden cokki Samba Diallo yela ko mi wadata min gona yedundirde amin bada waddo ala waddo ha mayram bo tay min do ndeysan salmina wi Ablaye Diallo yemi nam o wi ande jom suudu Hamidou mawlam ko suuti dino ngara tefuye mi wi mali dum wadi Ablaye ma waddo expliquer théâtre o fo gasnata amen wi ma an enene ma en nandani a faman min a jubbat tan min a wattare dina jubbat tan laaba tan wona don kam wonni do min jalti tan be pecci be ko min ko namdi mami ko a jabani bi mami kon jamfibe pengal Abou Diop mbadoy don fedde mon wonde woni lewru ala fayre ala don wondi ko ajjuti ala jarani moji kuppu yoni min mo andi min mi tawa kono mo andi fof ala anda mo andi ala jarani joni en garat joni e théâtre parce que ta men hewani joni en théâtre uji mbaddadi fof machallah mo anda heewi théâtre uji hol théâtre burdo ma hen welde ko mawdum mi wadi théâtre uji kew so Allah machallah kadi ko wadi belimi kono hen burdo wadde marque tigi ko bayo e bayo no po wonma marque mais théâtre dokkudo mo bozo dokkudo mo bozo ayi me fam ganduma ka Ablaye hal don théâtre anne dokkudo mo bozo alandi mawdo gurdo ko mawdo gurdo mawdo gurdo ndeysan alandi mawdo gurdo on titre no wiyeteno kadi titre o elle ko bon be bonni titre o kam ha majjiri kam ni hande ya Swiss mais wiyeteno ko dum do wiyeteno mi haali joni inde titre o mi yejjiti mais parce que yimbe biyata ko ya Swiss o bonni majjiri makko Swiss ka bonni bonnani kaya wiyete ko ka bonni non wana ka bonni bonnani kaya wana ka bonni min kam yejjiti Allah yejjiti buri fende min de mi yejjitani ma to ko hakkille o tan wonno ko dum wada e titre kono non hankadi himbe en jeebiran non ni hankadi ya Swiss o bonni ya Swiss inde titre donc mi rokka be sike leso mi yuma don puddon jouri ane Fandiaye den min gari tan ane Fandiaye dimu den jani kadi ko Thiès den min gari théâtre mo jinmi parce que théâtre baddo mi lancé hande min Aïcha won so jodima yimbe ne mbiyami Aïcha won ko on don film wadi min lancé ene wodi kadi be haalande mo hayno ardi ngardon de ne jaaden ton de on sanga e no ngardun don ni pelle de hol aduna dum on sanga ande pelle di feccade sedda fecci ha heewi fecci ngardon ko enen ngardi e lewru ala fayore jaaden an Fandiaye dimu ne jetti den Allah wadi tafa tawden ton ko warka en hule bayen den puddi feccade kursum bayen joni tafa wimi ko korka e Yasine e fatalla podi joude rolo kono ko be mawbe tan payal ma kam podi joude rolo jaaden ha do tournoté to ngardon mbidon on jebuya won don digismaji tan comji sukabe sipulon tan e panlongaji paadon amen bi mon he dum ala do batten ko pular tafayi nono liñu sol bi lila soxla ci film bi fekke be nani pular tigiri so be nani pular tigiri e mi wada fe mi jepta be joueur principal bi me dum adda problème o nono banen fere dieben dum bi be nani pular be pular tan bay hal den biyan mi jaro wona suudo so mandili may feñ ni addi gore mon fo wiya wadde keddi be yo wontu mawnum en parce que be mbi ko il faut daña sukabe bonto pantalon wala be nden ko be meruji be gonna fatalla ko yasin bi ala minen haalnani mi de min gaddu comci tubu ko dum tagi min baban addude dum o yibe do sukabe non so hebi nani pular kambe poti ettu deltinde film o mo andi a wayri yebde film o jon rokkam mi rokkuma estrayel toksele o film bismillah TV ko yidami wone BNP TV no wala bay boy bada ameli dum mawni basira bismillah badal be alhamdulillah bismillah jodla amna mawni harga merci alhamdulillah harga sabaran c'est comment ameli dum liggéeyo oui sa yi sona samedi dimanche en ngalata la mi ko choddo cassette vidéo halpularen alay dewgal pasidagal be gilne kanko non paal mo yeb te won tuuli gonen la so mi yidum tan ko min ko kanko tan jeli me cassette go kanko tan jaban mi voilà susuma mun wala odo yan anda odo no boy o suuli waddi fani fayit odo minen jeyda legal gotal hoto ni galle amen no to téléphone ala halata billahi wana ta no andene funtam
mais walla mi yemlaade min mboɗo jari bay makko korke Diallo wiyete legal amen hoƴi très bien oɗon jiiɗa dewgal tan jiɗiri mum te min somi yimo tan e kasere kanko tan jaɓami laade voilà way rokkam numéro makko ala so tawi ko gonga e ma tan mi rokkete joni joni numéro téléphone makko kallen rokkam 25 eyyi 14 39 hakkude ma Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV neɗɗo de acca kaw Ablaye mona andi hande miijo ruttima vraiment a yeewi oɗo film kadi aɗa oɗo film ndeysan koye saaha ma dal a yi ɗo no mbanoɗa ɗo ka Ablaye mais joni namdotomami est ce que ina foti wonde mawɗo ni foti wurde ha rewo cikolon tan toksen tawa ko guijum ɓiɓɓe ma ha ina puntuma aɗa andi oɗo extrait joni mboɗo wima ɗo joni komi reedu taw wona goo gonmi koye funtudema mais est ce que mawɗo ina foti wurde ngal ɗo gurdam a yahi saaha ma ha gasi goppa sukaɓeɓe kañum ne jaaha saahaji mumen kono jaaha saaha ma jaaha saaha sukaɓeɓe est ce que mawɗo ne foti wade andi so mawɗo yontama jolat dow faye less mawɗo jontani yaadede sukaɓe yaada e mawɓe eyyi so tawi noon rewi lawol mawɗo yo fa e mawɓe so yiɗi suurade e mawɗo yo fa e mawɓe so yiɗi suurade sukaɓe paye sukaɓe kono mawɗo fof mo woppani ruttade e sukaɓe a yi keɓorɗo weejde walla koyne walla sukaɓe koyne ɗum eyyi ko weli fof so ɓoyima e puntum ndeysan vraiment oɗo film ne siftira kam temps uji belɗi machallah kadi minen théâtre pulaar minen fof komin goto minen jiidi yumma minen jiidi baba nde wonno ko yidde woni ɗon ko famille kadi woni ɗon ndeysan ka Ablaye wallahi mi dañi weltare kadi yeptude oɗo théâtre par ce que mi haali kala neɗɗo ganduɗo Aïcha won andi ɗum koye oɗo théâtre joni garten kadi e mago pulaar ka Ablaye aɗa nayi lewru ala fayawre ha joni kono an ka Ablaye turumono natti wurde de est ce que o sankaki ala o sankaki andi probléme hande caɗele menen enen foof turbaji fof e kono cankiji sa ƴeewi hande turbaji manki en guurɗo mais woni en fof kadi ƴeewi no wuurde tan yaari banggue yaari woppi turbaji wondi ala wondi taki kanji fof maayi sa yi wona lewru ala fayre tan maayi hande turbaji ɗi fof ko maayi lewru ala fayre yo pinal yo yontam yo kala ko mo jiiɗa hen ko maayi mais ko waɗi turbaji ka Ablaye holko waɗi turbaji na mi namde ma waɗi hande ko réseaux sociaux ɗi no mbayi ni bon waɗi ko internet o kala ko mbaɗɗa nante ko internet yimɓe jeeɓa an wawa dañde hen hay gartam gotal hande o yimɓe jiiɗi sa waɗi cassette wadde ko pirat yimɓe jiiɗi systéme joni wadde mi anda ko mais onon mbaɗe net wadde ko youtube ko haɗi on wadde mi anda ko ɗum ɗo anani ko ɗum kewi joni ɗum ɓe mbaɗata ka Ablaye ɗum wona argument la argument an pingal ɓamtade ɗum wona hen mbattinɗa fayde turubaji ɗi fof jam tan ala min ko min namdatama min ko heeɓi pinal ko ɗum heeɓi lewru gonmi e haalande on joni ko onon goni fotipaji ɗi onon ko jahaton heto mi haalanma producteur aji ɗiɗo ne jahata ñoɓo mon journée mais mbaɗe guette troupe mon mbaɗon ɗum ɗo mbaɗon joué série mon mbaɗon ɗum e chaîne mon YouTube walla ƴeewon ko wayno hande joni so lewru ala fayre dañi scénario filmi ɗum fiili ha feewi addi totti piindi yoɓat ɗum fawe mais on jooɗima ha producteur uji ɗum nini on caaki on par ce que on natti rendude on natti wadde réunion ji par ce que moni foof no jooɗi jonde mum so tawi Ablaye Diallo kasten Ablaye Diallo ari tan ko wayno hon jooɗiɓe ɗo ko producteur uji tan nodda ɗum jaaha tourne mais ko ɗum waɗi turbaji ɗi walla wona ɗum faami ɗum waɗi turbaji ɗi ko ɗum noon waɗi turbaji ɗi ha turbaji ɗi fof maayi par ce que woni gueɗel woni hen guel ko hande o moni hen fof yilta ko ƴakki nden yidde ne heddi e troupe so mi noddi Aïssa so wimi ñalawma hande alkamis walla aljuma ko répétition tan arat wallahi ñal fof yimɓe pottoyan a mankata mi mankata goɗɗo mankata enen fof en garat moni fof ɗamini ko troupe o so dañi tan mami dañi hen hande o moni fof yiɗi dañande ko hoore mum banggue tawa goɗɗo dañi hen eyyi ɗum noon ko il faut mbaɗon organisé joni mbattan organisé joni an ka Ablaye salluma joni ni gardimami arande ande jamno ardede hande ardima min ala mi wawa ardadema ka Ablaye ɗum c'est pas possible impossible mi wawa ardadema non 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 arande mbiyamami ɗo joni en timti ɗo joni nde min nawra on ɗo Thiès premier film mum an fa jaye dimo nden komin sukaɓe tan e joni min mawni so kalnamo ɗon nana hande o natti wawde famde hande oɗon gardi minen nde caggal bojji ko noon jamanu waylo joni ko coppi nde eyyi joni ala probléme eyyi joni an ka Ablaye série ji kesi ɗi min mi yanima hen an kon probléme ma probléme am de ko seeɗa est ce que a majjani wona majjude
min komi neɗɗo tan mo ganduɗa deeƴo tan taw eywa kono théâtre mboɗo yiɗi ɗum kadi ko hunde nde aɗa wuuri ɗum ha joni ha nani subaka est ce que aɗa wawi ɗum joni ha ɗo gonmi ɗo ko welimi théâtre Ablaye joni théâtre koko change de théâtre uji moon ɗi mbaɗonno ɗon nden ndi gadda ɗo bool tan mbaɗa hen suppere tan mbaɗa hen ndiyam aɗa funta yimɓeɓe ɗum natti wadde de aduna aɗa andi aduna yahat na waylo yimɓe ne waylo no jaada e zaman nini kadi kala ko jiɗɗa walla ko ganduɗa mangu wama ɗum taka yejjidde est ce que a faami heddo noon daña damal ngal ganduɗa ɗo sa waɗi ɗum ɗo aɗa yiya hen hoore ma joni an ko hanma arde non min usi doole man nan ko liggey tubaw so liggo liggey tubaw a natti jeyde ok ɗum tan won gonnomi ko monsieur yildu tan ɗo welim fof mi yaha mbeɗa waɗa tourné mbeɗa yaha mbeɗa nawa yimɓe ha Fouta mbeɗa waɗa fof joni ɗum fof a natti mi natti wawde par ce que a ala temps saɗa yaha fof ma ñagoɗa permission ya fof ma dokkiɗa daña ɓe jaɓata te wona jomum mbima yahata kadi a liggo aɗa yooɓe lewru ma aɗa yaha aɗa waɗa ya tourné ji ma eyyi joni caggal théâtre o a haalni yimɓeɓe par ce que moɗo namdo par ce que théâtre tan ɗum ɗo mais caggal théâtre o a haali aɗa jogui liggey tubako mais ka Ablaye moɗo yima seeɗa sahaji e politique o an ka politicien gonga noon politicien normal moɗo yima kay sahaji e politique o politicien an kay wadde a heewi kalis ala mi suwa kono noon kamɓe en noon comme politicien kam eyyi joni mboɗo yiiɗi kalna bandiraɓe anecdote goto ko ganduɗa a wuuri ɗum e théâtre pulaar koko ganduɗa sa miijima ɗum tan walla sa haalni ɗum bandiraɓe yeɓiyonkoɓe a yaw Pini TV ma jalnu ɗumen tan haaɓe belto kala anecdote goto tan ko ganduɗa ka guurɗo ɗum ko jalni e mogo tan guila e tournéji ɗi guila ɗo Dakar ko mbaɗɗa tawa tan koye théâtre dal eyyi ko mbaɗmi théâtre kam Aïssa eyyi ko jalni tan ko guila e tournéji moon ko jalni komin mbaɗno tournéji amen aɗa andi on sanga nden mbeɗa jouanno ɗum ɗo sketch goto mo ganduɗa mbiyatmi ko Baba hoto wat Baba kay waɗi gayni ani on min fuɗɗi juuɗɗum anindi e on mi waɗi ɗum mo ganduɗa tawa koye nder dinguiral e faami mi waɗi mo ganduɗa aussi ko wiyete ko Demba Guélé mi juui ɗum mi juui mo ganduɗa ceerno mo yiɗa cagarte faami inno fof mi juui ɗum ene nder eyyi joni haal non wona ko juuɗa a famani question mo ko guurɗa an on meeɗa yaade Thiès mbaɗa ɗon ramas mi yejji somi walla wona an wonno ramas walla mi suwa ɗum joni dal ko ganduɗa ko guurɗa tan somi yejjitani dal hon min jaa wona Thiès ko campement gueha wonno e babiraɓe mi anda ko holɓen yo jomum yaafomi dal hon waɗanoɓe hen ramas dal ha tafandaw nodda jamma minen foof emin jala min yiyata jamma sam eyyi joni haal tan ko guurɗa ko ganduɗa a wuuri ɗum e théâtre ko mbaɗaɗa ko mbaɗami eyyi ko welima walla ko metti ko jalni tan minen ko jalni min jala seeɗa andi ko jalni kam ko jalni ne heewi ko ganduɗa aɗa wawi o wona comédien ko drama watta wawa jalni ka ala min kam e joni haal an holko ɓuurma welde e théâtre o théâtre pulago eyyi min théâtre pulago weeli men tan ko ganduɗa so tawi aɗa waɗa ɗum ganduɗa mbaɗanta ɗum ko leñol ma leñol ngol no yiito hen hoore mum an e hoore ma kadi aɗa yiito hen hoore ma ɗum ina weeli kadi pular so tawi aɗa waɗa ɗum banden ɓe ne mbatten haqqillaji ne jeebma kadi ne dokkuma hen cohésion ngaji ganduɗa ɗiɗo so mbima waɗirni wattinni ɗum ko hunde mawde e nder théâtre ɗum ɓuurma hen weeli e bandiragal ngal aɗa waɗata kadi hoore ma mbaɗana hoore ma aɗa waɗana enɗam ma ko ɓuurma hen mettude ko mettuma hen mettimi hen ko ɗo fonno yaade ɗo yahani ɗo to foti yettoyade ɗo foti yettoyade e ko fonno dañede hen ko dañaka hen ka est ce que affaire o wuuraki on wuurɓe hon nemiɓe hen de e théâtre taw pular mbiya gon meɗɓe hen tan wona meɗɓe nemiɓe hen nemi ka olon ɓiyam ko limdanam yimɓe jorima ɗo mbi nemima hen an kay haal hoorema tan a yitaki hen hoorema kono hono yiituɓe min kam min de mi yitima hen hooram min e foof e banggue foof mi dañi hen tokoraɓe dañi hen kalisaji yimɓe teddini kam hen ala ɗum kay teddule kay par ce que sa ƴeewi min an a dañani hen rewɓe argay tan Allah min kam mi dañani hen rewɓe kono sa ƴeewi premiére lappol Fouta ɗo faade Fouta waɗoy théâtre nden ɓuuri hewde ka min fuɗɗi ɗum wadde wallahi Allah min fuɗɗi ɗum wadde ɗo min nawi ɗum grand théâtre rentini pelle pular fof nawi ɗum grand théâtre wona mi andi ko hunde weldimi ɗum ko hunde weldimi Allah kay woni dental pinal pular min rendi ɗum ha yimɓe pelle sappo e joyyi ndendi mbaɗi fedde wotere jeeyi grand théâtre joui première édition deuxième édition lappol Fouta min rendi nalankoɓe yimoɓe amoɓe e yimoɓe e buubaji e waɗoɓe théâtre ndeysan ko on kay ha yimɓe fof mbatti yaade Fouta hande o
ɗum ko hunde nde ganduɗa i an kay honko dañƴa hen ani ine bon an ɗuman mbiyami ko heddi ko ala ko dañama ha heewi saabu dañama yiɗɓe dañama sehilaɓe dañama tokaraɓe kalɗaɓe ne wayi liɗmi innirama hen ɓiɓɓe ganduɗa meɗo min yiɗi haalde sappo e jeegom sappo e jeeɗiɗi min kay honto janom wiya oɗo ko tokara Ablaye ene wayno leydi enami ɓe dañmi hen tokaraɓe ne mbayno leydi a dañi hen ganduɗa kadi meeɗa yiidema yima tan koye cassette théâtre dokkodira ha wonta enɗam seddinma mbiɗa a dañani hen min nanino a meeɗi hen dañde debbo France naajo wala mara won koye arde mi salmini umpañam Dieynaba Ndiaye honto yeɓata kam mi salminimo no feewi gonmi koye toñjam ko umpañam ko sehilam kono komi jawiɗoma joni kawɓe mbi temps o gasi ay temps amen o no wayi rabbide onon temps mon rabbi ne rabbide minen komi yontaɓe min jinɗon haalde hen ko ay ɗum tawi manmami frene ɗum de hono sa accuɗomi joni mi boyi ko jiɗmi haalde ko heƴata e émission ma wayno bandiraɓe garten ɗum noon Allah jarama on jarama Aissa Van a weltanama kadi ha woni gonga mi weltima e invitation mo ganduɗa ko ɗo enne Pindi TV en jettiri ɗum Allah no fewi no fewi eɗen jetta kadi dendagal mawɓe galle ɓe eɗen jetta kadi puɗɗo ɗum mo e jogui ɗum ɗo e technicien ji ɗi e caméraman uji ɗi fof en jettiɓe nde tawno so tawi en jeeɓa en hannde walla ne jiiya no mbaɗen ni ko caméraman uji e kadi en jetti kadi joom sababu o woni Daouda Dia en jetti kadi directeur Mamadou Abou Diop ko ceernam to banggue foof ko ceernam kaw il faut mi invite mo ɗo e émission mo par ce que garɗo ɗo fof ne haala ɗo Abou Diop ko mbaɗanno théâtre ko ceernam saabu mami noddumo min tam ko ceernam guila banggue nalankaga mami invite mo piye moloji mami invite mo o haala hen o haala e théâtre donc bandira baddi théâtre kadi ko heewi théâtre uji ɗin ɗon théâtre uji nanne YouTube o mi anda so nana YouTube ko mami yilo ɗum mi addan ɗum pininaɓe won ɗo woni baɗum labba kama non kanko ko mogiyanke mami invite mo ala heɓo mogiyanke sa yimɓe nden mi wima kayni premiére mogo ƴettumi ko kanko gari mi haalani eyyi ko mogiyanke wallahi donc bandiraɓe on jii ko ɗum min gaddanno on hono gorko mo bokke jalluɓe hono kawam sehilam kawam Ablaye Diallo mi weltima e invitation donc ko ɗo maynotoɗen bandiraɓe ha semaine prochaine tawa eɗen gonde mugiyanke goɗɗo walla comédien goɗɗo so tawi noon honko min kaali ɗo ko hennanaki on oɗon jarlo oɗon jaafo wona e teyere walla e sago min jinno tan ko moƴƴa kadi emin jetta mawɓe tambiɓe oɗo galle hono kaw Abou Diop ina wonde Daouda Moussa Dia kawam Hammad Thiam e tatawam Layla mi waɗi on gros bisou kadi mbiɗa yetta technicien jam hono Thiatou Walo mi yejjitta maquilleuse am Kumbis Babou e Ali Fall noon Ali Fall ko sehilam ko banam gorko monteur am mbiɗa salmina Ali Fall no feewi kadi mbiɗa wiya on ha semaine prochaine taw mbiɗa wonde mogiyanke goɗɗo on jarama merci beaucoup Pindi TV koyi dañi wone mbiyen Pindi TV Pindi TV dañi wone mbiyen Pindi TV Pindi TV dañi wone mbiyen